Ana andi ɗon yo jen baba jen en gari e ɓoggol jaman kannade balde moƴƴo Mamadi Boubel o gari Ami Diatta wela wodde en gari e Kadiatou Oumma Diallo jeeri teppere fo e feere e noddiɗo Ruɓi Diallo Diaw Banna Diakulli Fallin on ko ɓiɗɗo am en noddi Kumba Diawo Kumba e kumandande mante en gari e nene galle albarka e golle Mariama Seydou ɗe o woni yama ɓe mbimo Mayya en gari e Oumma Diawo en gari e Kumba e kumandan on jooɗi sare Sawindi konko a ñawdi kilo ndiya baba am winomi so a wulli kilo ndiya ɗaɓɓu rewɓe a wulli kilo ndiya ɗaɓɓu rewɓe albarka e golle mawɗo balɗe ɗe kañ mawɗo mbiyannomi mawɗo bo inde woppani la Isa bambaɗo tokora annabi Isa yo bisimilla Habibatou ɗo woni tuggere Abdoul loɓata on Abdoul ko kañ min mbaɗanoyno kaset okki minen gaari duuɓi tatiri bo nangoy jawre wuurde to ladde ɗo bo pengiɗo nowru jawre ɗo kayitol wulure boy misana ɓoggol gaari mago on ñande tuggere waɗa bisimilla
sikani ɗo Alaji Mamadou Kanté directeur meɗen radio tembuɗo leƴƴi ɗi fof mbo waɗi ɗum leñol wongol mbo nangi jaliyamunoɗo radio ɗo a wiya kono ngol leñol mbo wooda on woni Alaji Mamadou Kanté ngarende Moussa Bannora Bannora man so wali yo ɗo haali ɗo pular ɓe noddumi ɗo ko yoɓa takko bona joɗanimi Sintammali mi aray Alaji Sidibé bona joɗanimi ɗo wiyete Hinnako ndu haali Pular